إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الفصل السابع في حكم الحيض والنفاس. وفيه ثلاث مواد. المادة الأولى في تعريفها، يعني الحيض، المفترض في تعريفه. Dambugal ma keerol jeɗɗaɓol ngol e nder ngal dambugal janal ɗo, dambugal fii laaɓal. Keerol jeɗɗaɓol ngol ko fii ñaawoore fiilayeeru e ñaawoore ƴiiƴan jibingol. Ɗee ɗoo ƴiiƴe ɗiɗi, ma noone ɗiɗi e ƴiiƴan, ko ko yaltata e sonnaajo, haray no jogii ñaawooje, Lislaam on no aggi ñaawooje e hoore ɗan ƴiiƴan. Ko yowondiri e dewe ɗen, e ko yowondiri e wondigal ngal ka nder suudu. O wi'i ngal dambugal ɗo, keerol jeɗɗaɓol ngol ɗo, dambukoy tosokoy kadi tato no nder ɗo. Aranun ɗum, fi ta'rifiha, fi anndingol taho ko honɗum woni ƴiiƴan fiilayeeru, ma fi ta'rifihima. Fi ta'rifihima, ko ɗum haanno wonde ɓay ko ɗiɗi, wal haydu wan nifas. Fi ta'rifihima, fi anndingol en taho ko honɗum woni ƴiiƴan fiilayeeru, ko honɗum woni ƴiiƴan jibingol. O addi alif, ma ɗum wahid, ko non ɓe kon ko alif e ba watta. Goo on, al haydu, fiilayeeru. Ko honɗum woni fiilayeeru, maa ko honɗum woni ƴiiƴan fiilayeeru? Al haydu, ko wi'etee haydu ko ƴiiƴan fiilayeeru. Damun ko ƴiiƴan yurhihi rahimu, ranga sonnaajo no cippina ɗan. Arha ko junnutugol, ko cippingol. Ni ma mbiyen arha sitra. Si tawi jooni rideau on no toowi dow, so a firtii mo, a cippinii mo, ɓe inna arha a sitra. Ko ranga, rahim, ko nokku ka boobo plasoto e nder reedu sonnaajo on, ka farji makko nder, ɗum wiyetee arrahim. Ko ɗon ƴiiƴan ɗan, ko ɗon ɗan tubbata, ɗan yalta. Ɗum ko fewndo nde watta, ida balagatil mar'atu, ko si tawi debbo on hellifaama. Ya'taduha, himo woowa ɗan ƴiiƴan ɗon, fi awqatin ma'lumatin, e waqtuuji anndaaɗi. Ko mbowka, ko ko anndaa, ko ko woowa sonnaaɓe ɓen. Si tawi jiwo on heɓi wano duuɓi 11, 12, haa 13, haa 14, ɗan ƴiiƴan ɗan yaltay. O woowa yi'ugol ɗan e nder, e waqtuuji anndaaɗi. Emo anndi lewru kala, masalan, si woni 5 mayru ɗon haa 10 mayru, hara ɗan ƴiiƴan no yaltude e makko. Ko fii honɗum ɗan ƴiiƴan yaltanta e o sonnaajo? O wi'i ɗo, li hikmatin, li hikmati tarbiyatil waladi. Wo ko sabu hikma, nafoore fii ne'ugol ɓiɗɗo on. Ɗan ƴiiƴan, hiɗan jogii nafoore, ɗum woni hikma majjan on, ko ñaametee boobo wona e ɗo ka reedu yumma muuɗum, si himo ka nder reedu yumma makko, ko ɗon Alla watta, ko ɗon alimentation makko on ko ɗon woni. Si o jibinaama, o woni e kene, ko ɗan ƴiiƴan non kadi woni e transformaade, wonta ɓiraaɗam, yaltira ka enɗu, o muyna. Ɗan ɗo, Alla waɗiraali ɗan nii nala nii tun. Nde wonno golle Alla ɗen kanko ɗe fof majje haray hikma no woodi, nafoore no woodi, importance no woodi. Wa aqalluhu, ko ɓuri fanɗude ko ko ƴiiƴan ɗan yaltata e sonnaajo on, konten wonde ɗum ɗo ko ƴiiƴan fiilayeeru. Yawmun wa laylatun, ko jemma e ñalorma. Ngol ɗo konngol, ko tawti ɗo ko konngol Imam Shafi'i e Imam Ahmad. No yeddondira moƴƴi ene fiilayeeru, no mari ko ɓuri fanɗude e muɗum, tawa wi'en ko si tawi woni wa ɗum ɗo, si innen fiilayeeru, si timmaali ɗum ɗon, haray wonata fiilayeeru. Ɓee ɗo almaami ɓe ɗiɗo, kamɓe ɓe inni hii, ko bee ɗan yalta jemma e ñalorma, 24 heures. Si ɗan timmini 24 heures, en kontay ɗum ɗo ko ƴiiƴan fiilayeeru. Si ɗan ari ko manki ɗum, ɗan ari e nder ñallal ngal tun, ɗan taƴi hannde kadi ɗan artaali few. Ɗum ɗan ɗon kamɓe ɗo ɗiɗo ɓe kontata ɗan fiilayeeru. Honno ɓe kontata ɗan ɗon? Ko ƴiiƴan ñaw. Maana muɗum, si tawi ka ɓee ɗo almaami ɓe ɗiɗo, ɓe o tawti ɗo kanko. Si sonnaajo wano e suumaye, o yii ƴiiƴan ñalorma, ñallal ngal fof mo wonde ƴiiƴan ngal. Haa kiikiiɗe, ɗan taƴi, ɗan artaani hannde kadi. Ka maɓɓe ɗon ngal ñallal ɗon ngal bonaali. Waɗi ɗan ɗon ƴiiƴan kontaaka ƴiiƴan fiilayeeru. Imam Malik kanko o wi'i, ko ɓuri fanɗude kon e fiilayeeru happaaka. Hay si ko toɓɓere wootere sinti, telen ka dewal kontete fiilayeeru. Kono noon ka edda kontetaake fiilayeeru. Ɗo o addi complication. Kono kontirteɗaa ko fiilayeeru, ɗa kontetaake fiilayeeru. Maana muɗum, si tawi ɗum sonnaajo on no hoori, woni haa wa e fana, ƴiiƴam yalti e makko cintu, kono kam woni ka Imam Malik. Kono si tawi hara moodi makko no accutunoo mo, ɗum ɗon kontataake jooni, awa heɓi fiilayeeru goo, kontataake few. Ko ɗum o wi, kontete ka dewe, kono kontataake ka edda. Ɗum waɗi complication, molnaaɗo. Abu Hanifa kanko o wi ko ɓuri fanɗude kon e fiilayeeru ko si ƴiiƴan na yalti e sonnaajo balɗe 3. Wonde balɗe 3 heɓi dow. Kono si manki balɗe 3 kanko, ɗum haray na fiilayeeru. Haray ko ƴiiƴan ñaw. Ka hadisaaji, ka maakuuji Nelaaɗo, ka dalilji selluɗi, alaa dalil holluɗo wonde ko ɓuri fanɗude kon e fiilayeeru ko haa saabakaari. Ɗo ko Imam Malik maaki kon ko ɗon ɓuri ɓattaade. Si tawi tun ƴiiƴan ɗan yalti, tawi ɗan jogii sifaaji, ko ƴiiƴan fiilayeeru siforta kon, en kontay ko fiilayeeru. Woni ko sintere, woni ko leere, woni ko ñallal, kontete fiilayeeru. Ɗum noon kontete ko fiilayeeru ka dewe, kontete ka fiilayeeru, ko fiilayeeru ka edda. Ɗum ɗo ɓuri sellude. Fii kala wowluɓe ɗum ɓen ɓe ɗuuɗaa. O wi, wa aktharuhu, ko ɓuri ɗuuɗude e ƴiiƴam fiilayeeru, o wi, 15 yawman, ko balɗe 15. Ɗo, naam, wano Imam Malik kanko ko ɗo woni mashhurul madhhab, ko balɗe 15. Mo jogii riwaya balɗe 17. Woɓɓe inni ko balɗe 11. Ko etaareeji, ko wakkilagol, eto no faamira, kono dalil alaa, dalil alaa few. Ɓee ɗoo wiiɓe ko balɗe 15, tawa ko ɓen non ɓuri ɗuuɗude. Ɓe ƴetti e mafhumu mukhalafa. Nelaaɗo maaki no sonnaaɓe. O maaki, "Hunna naqisatu aqlin wa din." Fa qulna, "Falima ya Rasulallah?" Qala, "Alaysat ihdakunna tajlisu nisfa dahriha biduni sawmin wala siyam, biduni sawmin wala salat?" Qalu, "Bala." Nisfu dahriha. O wi sonna ɓen ko ɓe ɗuytiiɓe haqqille, ɗuytii diina. Ɓe inni, "Ee, Nelaaɗo, fii honɗum?" O wi'i, "Ene, goɗɗo e mon na feccere ngurndan mum ɗan fof haray, nden feccere ɗo fof o juulata, o hoorata, ko nde feccere o juulata, o hoora. Ɗum na ɗuytagol ka diina non." Tawi ko ɓay si tawi mo wonde ƴiiƴam fiilayeeru, o hoorata, o juulata fewndo ɗon. O wi'i, "Wonaa seede gorko gooto no fota e seede sonnaaɓe ɗiɗo?" Ɓe wi'i, "Ko non." O wi'i, "Na ɗum witagol haqqille non." Jooni non ɓay ɓe inni wonde, Nelaaɗo maaki wonde o jooto feccere ngurndan makko ɗan. Ɓe inni, "Maana jooni si tawi fiilayeeru no ƴetti feccere nden, haɗa laaɓal ngal ƴettande e feccere. Jooni lewru non ko balɗe jeelu, wonde ko balɗe 30. Idan ko ɓuri fanɗude kon e laaɓal ko balɗe 15. Ɓay ko ɗum ɓuri fanɗude e laaɓal, kono wonta ko ɓuri ɗuuɗude kon e fiilayeeru. Fii yo wonu équivalent, fii yo wonu tawazun hakkunde mum. Kono ko mafhum. Na dalil feeñuɗo alaa e mum. Fannin ƴiiƴan ɗan no yaltude e makko. Tawi hiɗan jogii mbaadi ko fiilayeeru, ƴiiƴan fiilayeeru ngun watta kon juste. Ɗo ko kontude ko fiiliiɗo. O wi, "Wa ghalibuhu", ko ɓuri ɗuuɗude e fiilayeeru, "sittatu aw sab'atu ayyam", ko balɗe 6 ma balɗe 7. Ko ɗum ɓuri ɗuuɗude, ko ɗum waɗi Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maakanno oya sonnaajo mo ƴiiƴan ɗan yuɓɓotonoo tun. Tawi o senndindiraali mbaadi majjan on, o alaa, o yeggitino aada makko on, jooni no jokkondiri tun. O maakani mo, "Tahayyadi fi ilmi llahi sittata ayyamin aw sab'ata ayyamin kama tahidu nisa." O wi, "Fiilo e koddori Allah, ɗum ko an tun, ko Allah tun anndi fewndo si ɗa fiili ma fiilaaki. E koddori Allah fiilo balɗe 6 ma balɗe 7 lewru kala, wano sonnaaɓe fiilorta non." Yani, ahalaha ila adati nisa. Nelaaɗo transfert mo, naɓiri mo e ɓuri aadaaji sonnaaɓe ɓen, ko ɓuri ɗuuɗude kon ko balɗe 6 ma balɗe 7. No woodi feƴƴinooɓe yeeso ton, ɓen ɓuri fanɗude. No woodi mankinooɓe ɗo, kono ko ɓen ɓuri fanɗude. O wi, "Wa aqallu tuhri, ay, ayyamu." Yani, aqallu ayyami tuhri, ko ɓuri fanɗude e laaɓal wonaygal hakkunde ƴiiƴe ɗiɗi. Konte jooni ɗan to ƴiiƴan ko feere, ɗan ga ko feere, na jogondirɗan. O wi, "13 yawman", ko balɗe 13. Aw 15 yawman, balɗe 15. Bi maana, sonnaajo so yii ƴiiƴan ko laaɓi, ko balɗe jelu o wonata ɗon kadi, o yi'otoya ƴiiƴan inne ɗan ɗon e ɗan ɗa na kanjan gootal. Ɗan to piitindirtaake e ɗan ga. Si tawi jooni ko wonɗo edda, inne jooni awa ɗan ɗa woni go'o, ɗan ɗo kadi woni ɗiɗi. Ko balɗe jelu lomboto hakkunde. Kanko o wi ɗo ko si balɗe 13 lombike, ma balɗe 15. So ƴetti balɗe 13, ko ɓuri fanɗude kon. Si tawi jooni o yii ƴiiƴan woni yontere, ani o yii ƴiiƴan ko laaɓi, yontere himo laaɓi, o wonda ƴiiƴan. Tun ɗan yontere timma tun ka ñande 9, ɗan fuɗɗito. Haray ko ɗama fuɗɗiti ka ko kesan ari. E kanko e haala makko kan ɗo, e haala karamokooɓe buy ɓurɓe ɗuuɗude ɓen fuqaha, haray ko ɗama arti. En ƴettay ɗan wattiden e ɗan ga. Kono ko si tawi hara si ko wowɗo yiide, hara fewndo ko ɗan taƴi aada makko on timmaali. Jooni si ko yi'aynooɗo balɗe 7, o yii balɗe 5, ɗan taƴi. Yontere fof o aldaa ƴiiƴan. O lootinoke mo juula tun. Ka yontere nden timmata ɗon tun, o yi'a kadi ƴiiƴan. E wi ɗan ɗon en wattiday e ɗama feƴƴunooɗan, si tawi hiɗan jogii mbaadi ƴiiƴan fiilayeeru wattidee ɗon, o ƴetta ngal ñallal fuɗɗingal ɗon, o tokka e ɗeya balɗe 5, inna woni 6. Si ɗan yahii janngo mum kadi, inna woni 7. Jooni non aada makko timmi. Si ɗan taƴi fewndo ɗon, gasi, ko ɗo woni ko ɗaɓɓanoo ko. Ɗan continue kadi ɗan feƴƴi. Ko imma Ka ɗan feƴƴi ɗon, ɗan change couleur. Ɗan wonta boɗi tun. Ɗo, haray ko yo looto fuɗɗo juulde. Waɗi ndi ƴiiƴan wonduɗan e mbaadi fiilayru ɗan lanni, jaka hari ɗan iwaano e makko few ko taƴunoo kon, hakkunde ko taƴondirnoo kon, jaka hari ɗan mari ton, ɗan arti non, ɗan timmiti, kono ƴiiƴan ñaw kadi ukkitike ɗon. Ɗan ɗon ko ƴiiƴan ñaw, ɗan ɗon hatta juulugol o worgol, yo looto fuɗɗo juulde. Ma ɗan kontina kadi même couleur. Jooni balɗe jeɗɗi ɗen timmi, kono ɗan taƴaali. Kono le, ko sifa wono ɗan ardi ɗan hanki, e hecci hanki, ko ɗan kadi woni continue haa jooni. Ko honno o watta? Malikankooɓe wi, "Tathiru thalathata ayyam." Yo ɓeydu kadi balɗe tati, fii ɓeydugol rasiragol wonde hii ko ɗan ɗum gasa, e renndo balɗe tati haray gasi. Si ɗen ɗon balɗe tati kadi o ɓeydi e ko eno Malikankooɓe wiiri non, fahin hiɗan jokki, ɗo haray ko yo looto, haray anndaama, jooni wonti ƴiiƴan ñaw. Jumhuur en wi'i, o ɓeydataa ɗon a ñalla. Ko yo looto, o fuɗɗo juulde wonti ƴiiƴan, kontaama ƴiiƴan son sago. Kono, so en ndaari daliiji ɗin, taway si tawii tun hiɗan jogii mbaadi ƴiiƴan fiilayeeru, fannin hiɗan jokki mo ko ƴiiƴan fiilayeeru kontete. Si change, ka change o yo gollitir tamyiz o. Allah o ɓeyday laɓɓinoyde fii muɗum yeeso. O wi, "Wa ghalibuhu, wa aktharu at-tuhri," ko ɓuri ɓurde e laaɓal, la hadda lahu, ɗum alaa dottoode, happaaka. Ko sonnaajo on tan no laaɓi, inne nayo laaɓal makko ngal feƴƴu ɗo, ɗum alaa happa. So lebbi tati woni ƴiiƴan yaltaali e makko, ko laaɓuɗo. Si lebbi joyi, si hitaande, si duuɓi ɗiɗi, si duuɓi tati, tant que ƴiiƴan yaltaali e makko, ko laaɓuɗo. Ɗum alaa ka happaaka. Innetaake nayo laaɓal ngal nayo feƴƴu ɗo. Tant que o yaali ƴiiƴan, ko konta ko laaɓal. O wi kono, wa ghalibuhu, ko ɓuri ɗuuɗude kon e laaɓal sonnaajo konta hakkunde ƴiiƴe ɗen, 23 yawman. Ko balɗe 23 ma balɗe 24. O anndi o wiino to aada sonnaaɓe ɓen fii ko ƴiiƴan ko balɗe jeego ma balɗe jeeɗiɗi. Si en ƴetti balɗe jeego e lewru ndun, haray ko jelu luttata? 24. Si en ƴetti balɗe jeeɗiɗi ɗen, ko jelu luttata? 23. Ko ɗo wi, ko wi ko ɗum ɗo ɓuri ɗuuɗude. Kono ɗum haɗataa woɓɓe goo kontina, haray yiyataa ƴiiƴan lebbi nayi, jowi, jeego. Sonnaajo noddinan kono e ɓandu, o wi kanko duuɓi ɗiɗi o yiyaali ƴiiƴan fiilayee. On no watta. Min mi yaw yiide e docteur ɓen ko gynécologue. Kono noon anndu ko a laaɓuɗo fewndo, a juulay, a hooray, si tawi ila mooda, a waawi yiide e moodi ma. Tant que ƴiiƴan yaltaali. E jogii ñaawoore laaɓuɗo, ɗum happaaka ko haa honde. Kono noon tawa hara ko nawnaare, yiidoy e annduɓe fii ɗum ɓen, ɓe ɗaɓɓita ko honɗum kadi. Wan nisaa'u fiihi thalatha. Hay o yiltoke jooni, o watti haydu o, o watti mo damir mudakkar. Ɗum ɗo haanno. Fiihi. Sonnaaɓe ɓen ma fiihi ka ƴiiƴan fiilayeeru, ko ɓe pecce tati, ko ɓe nooneeji tati. Mubtada'atun, ko fuɗɗoraaɗo, yaani mo ƴiiƴan fuɗɗi, jiwun kun, ko laawol aranol himo yi'a ƴiiƴan. Oo ɗoo, alaa taw ko si tawii ɗan continue, alaa ka o inni, "Ha, min naani woowiranin mi." O alaa ko woowi, o wahani haa nde o yi'aali ƴiiƴan. Ɓen sonnaaɓe no ɗon. Ɓe wani wona ɓe fuɗɗoraneede laawol aranol yi'ugol ƴiiƴan. Wa mu'tadatun, e woowuɗo, aadorɗo, jogiiɗo aada. O woowino yi'ugol ƴiiƴan neeɓi, jooni duuɓi ɗiɗi, duuɓi tati. Jooni mo anndi, e lewru bee lewru, ɓorde ñalaande kaari, haa ñalaande kaari, haray mo anndi ɗon himo wondi e ƴiiƴan. Ɗum ɗon dogiino fer. Wa mustahadatun, e wonɗo e sonsaade. Ƴiiƴan sonsagol, ko ƴiiƴan yaltoojan ka ɗaɗi. Kono ko ɗan rewata ka ranga. Kanjan e ƴiiƴan fiilayeeru, wonaa nokku gooto ɗan ɓulata, kono yaltirgal ngal ko gootal. Ko ɗum ɗan jillondire. Ɗum ko waɗi no compliqué haa feƴƴiti noon anndugol fii ƴiiƴan yaltoojan e sonnaaɓe ɓen. O wi sonnaaɓe ɓen ko ɓee ɗoo tato, ko ɗii nooneeji ɗoo tati. Telen ka ƴiiƴan. Sonnaaɓe yi'ooɓe ƴiiƴan ɓen, ko imma hara ko e fuɗɗagol yiide ƴiiƴan o woni, maa himo wowtuno yiide ƴiiƴan, ƴiiƴan fiilayeeru makko ndun, maa wonaa ƴiiƴan fiilayeeru o wondi, kono himo wondi e ƴiiƴan ñaw sonsagol. Wa li kullin hukmu. Ɓee ɗoo fow mo bee no jogii ñaawoore mum feere. Amma al mubtada'atu, amma wonaaɗo e fuɗɗoreede on, yani laawol arno ƴiiƴan no yalta e makko, jiwo on, ko laawol arno mo duuɓi 14, e o yii ƴiiƴan. Neene makko, e mi yii ko mi woowaa yiide. Mi yii ƴiiƴan e an. Laawol arno ngol. Oo ɗoo, wa hiya allati tara dama li awwali marratin, ko on woni sonnaajo yi'oowo ƴiiƴan ka laawol aranol. Ɗum kadi no mari duuɓi tawata ko si tawii o timmini duuɓi ɗoo, si o yii ƴiiƴan wi'ee ko ƴiiƴan fiilayeeru. Ɗon kadi karamokooɓe no yeddondiri moƴƴi. Ndaarugol yeddo, luutondirgol aadaaji sonnaaɓe. No woodi jiwɓe goo, ɓe yaha haa duuɓi 16, 17 ara ɓe yalni ƴiiƴan. No goɗɗo jombi jiwo ko rowani, mo duuɓi 17, kono o fiilaaki few, hari o yalni ƴiiƴan fes. Woɓɓe duuɓi 11, tawa ɓe yii, jiwo e bokkitoyi, tawa ɓe yii. Bal, ɓe noddi lan rowani, woɓɓe goo, ɓe Amérique, woɓɓe goo, sikko Norvège, jiwoy bokkitoy ni, fayde koye timmi duuɓi 10. Ɓe yii ƴiiƴan. Ɓe noddini mi, ko honno ɓe waata fii korka kan, ɓe waawataa hoorde ko. Ɓay koye booboy fay. Kono ƴiiƴan yalti e maɓɓe. Kontaama jooni ko ɓe hellifaaɓe. Jooni noon ɓe waawataa hoorude. Ko honno ɗum waɗta? Idan, woɓɓe no wi'i ko ɓurde duuɓi 7 heɓi dow. Woɓɓe wi'i ko duuɓi 9 heɓi dow. Woɓɓe wi'i ko duuɓi 11 heɓi dow. Happaaki, ɗum ɗoo welaa anndude. Kono noon no anndaa, wano jiw ɗum duuɓi 5, duuɓi 6, ɗum ɗoo si ƴiiƴan yaltii e makko, no waray ko nawnaare, pellet. Ɗum sikke alaa. Ko aada, si tawii jiwo on, mawɓe mum ɓen, ka gorol maa ka dewol, hiɓe yi'a ƴiiƴan law, heewi ko rondiray kan kadi wi'e ƴiiƴan law. Nokkuure kan tigi woni ɗon wulugol ngol e ɓuuɓugol ngol, ɗum kadi no waɗa, no jogii, no joua rôle fii ƴiiƴan yalto e makko law, maa ronkugol yaltugol makko law, ɗum ɗo on waɗi ko aada on ɗo jokka, ko aada on jonnita. O wi, wa hukmuha, ñaawoore o sonnaajo ɗo yi'uɗo ƴiiƴan laawol aranol, annaha idha ra'ati dama, wonde si o yii ƴiiƴan ɗan, tarakati salata, o acca juulugol ngol, wa sawma, e korka kan, wal wata'a, e yiideede nden si tawi ko jommbaaɗo. Wantadarati tuhra, o habbo laaɓal ngal, haa tuma o laaɓi. Fa idha ra'athu, si o yi'oyi laaɓal ngal, ba'da yawmin wa laylatin, ɓaawo jemma e ñalawma ƴiiƴan no yalta e makko tun ɗan taƴi, o laaɓi. Wa akthara ila, aw akthara, maa hara no ɓuri ɗuuɗude jemma e ñalawma, balɗe 4, balɗe 5, balɗe 6, ila 15 yawman, ɗon haa balɗe 15. Ɗon fof ka o yi'oyi laaɓal ngal wo, igtasalat, o loorto, wa sallat, o juula. Ɓurde jemma e ñalawma, ƴiiƴan na yaltugol e makko jemma e ñalawma, jooni yo ɗan taƴaali jemma e ñalawma, ɗan kontini jooni o limo. Ñande balɗe 3 ɗan taƴi, alhamdulillah, yo looto. Ko ñande balɗe 5 ɗan taƴi, yo looto. Ko ñande balɗe 10, yo looto. Ko ñande 14, yo looto. Ko ñande 15, yo looto. O juula. Kono, wa in istamarra ma'aha dam, si ƴiiƴan ɗan jokkondiroyi e makko, kontinoyi, ba'dal 15 yawman, ɓaawo balɗe 15 ɗen, o utubirat, on tumaati o kontete, o taskete, o limete mustahadatan, wonde ko o jargiiɗo, ko wonɗo e sonsaade. Ƴiiƴan filayru lanni, on tumaati o yamire yo looto, o fuɗɗo juulugol. O wi hukmuha hukmul mustahadati, hara ñaawoore makko nde woni ñaawoore sonsiiɗo. Ñaawoore debbo on ɗo e sonsaade. Debbo on ɗo e sonsaade ko konti laaɓuɗo. Dewe ɗen fof o waɗay. Moodi makko, si hatonjini makko ɓilloriimo haa hara no dagi. Wa in taqatta'a damuha, si ƴiiƴam makko ɗan taƴondiri, khilala al 15 yawman, e nder balɗe 15 ɗen, fa kanat tarahu yawman aw yawmayni, o woni taw himo yi'a ƴiiƴam ɗan e nder ñallal fof, ma balɗe ɗiɗi, wa yanqati'u, ɗan taƴa kadi, misla zalika, wano ɗum, o yi'a ñallal, ɗan taƴa ñallal. Hannde mo wonde ƴiiƴam, janngo mo laaɓi. Faɗɗi janngo ƴiiƴam, faɗɗi janngo e mo laaɓi. Ma hannde e hanki hannde mo wonde ƴiiƴam. Janngo e faɗɗi janngo o aldaa ƴiiƴam. Yaara noon. Hara honno watta? O wi, fa innaha, no kanko sonnaajo on, tagtasilu, o loototo, wa tusalli, o juula, kullama ra'ati tuhra, tuma kala o yii laaɓal ngal. Ɓay laaɓal ngal kontina ñallal ngal, ko jemma e ñalawma. Wa taqudu, o jooɗo, hara o juulaali, o hooraali, kullama ra'ati dama, tuma kala o yii ƴiiƴam. E nder balɗe ɗe o laaɓi ɗen, yo juulu ɗe. Balɗe ɗe wonde ƴiiƴam ɗen, yo accu ɗon juulugol e hoore, si ko fewndo hoorugol e hoore. O jokkira non. Ɓe inni, wa tulaffiqu ayyamaha. Talfiq, o kalkila non balɗe ɗe o woni e yiide ƴiiƴam ɗen. O inna, ha, tenen e talaata mi yiino ƴiiƴam. Alarba, alkamisa no laaɓi. Juma e asewe ƴiiƴam. Hala tenen no laaɓi. Talaata, alarba, ɗo wonde ƴiiƴam. Ɗum ɗo jooni woni balɗe jelu, woni balɗe jeetati. O jokkira non haa balɗe ɗe tawata ko ƴiiƴam tun ɗen e timma balɗe 15. Si timmi balɗe 15, haray hannde kadi si taƴaali, yo looto juula. E konngol fuqahaa en, kamɓe ko non ɓe wi'i. Ɗum ɗo ko sonnaajo fuɗɗiiɗo yiide mo woowaa on. Ɗan fuɗɗori mo, o yii balɗe ɗiɗi tun, ɗan taƴi. O looti, o juuli balɗe ɗiɗi, himo laaɓi. Tun, ngal ñallal tammal, tun ɗan artoy kadi. Ɗon kadi balɗe ɗiɗi, mo wonde ƴiiƴam ɗan. Ɗen balɗe ɗon timma tun kadi, ɗan taƴa. O laaɓa ɗon kadi balɗe ɗiɗi. Jooni ko yo jokkindir ɗen balɗe ɗiɗi ɗiɗi je ɗe o yiyata ƴiiƴam, yo kontu ɗen ɗon ɗiɗi ɗiɗi ɗiɗi. Si timmoy jowi, ɗiɗi on laabi jowi, woni 10. O wattoya ɗon kadi ɗiɗiiji ɗiɗi woni nayi, woni balɗe 14. Ka o yi'oy ɗon ñallal goo, woni balɗe 15 yi'aaɗe ƴiiƴam ɗen, o ara yande kadi ko timmini ko ɓuri ɗuuɗude kon ko sonnaajo yi'ata ƴiiƴam fii layeego. Balɗe 15, e konngol fuqahaa en, hara ko yo looto fuɗɗo juulde. Oɗo sonnaajo fuɗɗiiɗo yiide ƴiiƴam ko ni, si ɗan o yi'i ƴiiƴam e konngol Imam Malik, hay si ko sintere o yi'i. Ɓaawo tun aada no yaari wano oɗo jiwo no waawi yiide ƴiiƴam fii layeego. Si sintere ƴiiƴam yalti e makko, konta o fiinike. Maanaa konti o helli faama. Kono si tawi ko ben nden sintere ɗon tun yalti, maa yalti e nder leere, acciri ni, ka Imam Abu Hanifa, e Shafi'i, e Ahmad ɓee ɗoo, hara kon ɗum ɗon kontaake kelle fiya. Kontaake fiilayeeru. Ka Imam Shafi'i e Ahmad haa timma 24 heures hiɗan arde. Ka Abu Hanifa haa timma balɗe tati. Kono en wii ko wiirude noon. Jooni noon, si Allah waɗi ɗan taƴi, ka ɗan taƴi ɗon ko yo looto kisa, o fuɗɗo dewe ɗe tawata hari himo yamira waɗugol ɗe fewndo ɗon. Kono si ɗan jokkondiri, awa, si tawi ɗan jokkondiri, yo yaha haa balɗe 15. Si balɗe 15 timmi, ɗan taƴi, awa. Si ɗan continue yeeso, ɗan feƴƴe ɗon tun, ko yo looto hannde kadi wonti ƴiiƴan ñaw. To konngol jumhur en, hay si tawi ƴiiƴan ɗan no jogii sifaaji ƴiiƴan fiilayeeru. Wa amma al-mu'tadatu, Amma wowɗo, wa hiya, on woni, man kanat laha ayyamun ma'lumatun, ko mo tawata no marno ñalormaji andaɗi. Tahiduha, himo fiilo ɗin ɗon ñalormaji, min ash-shahri, e lewru ndu. Mo andi e lewru ndu, mo jogi balɗe joyi, ɗen ɗon o wowi kon, ɗen ɗon o fiiloto ɗe. Fa hukmuha, hara ñaawore on ɗo, annaha, no kanko on sonnaajo, tatruku salata, o terto juulugol ngol, wa sawma, e korka, si ko fewndo korka, wal wata, yiidugol e moodi muɗum, o acca e ɗum ɗon ayyama aadatiha, ñalormaaji ɗi o woowi yiide ƴiiƴan ɗin, ɓay ƴiiƴan nan no arde e makko. Haa ɗin ɗon lanna few. Fa in ra'at sufratan, si tawi noon o yi'oyi ko soyɗi, e ko soyɗi mana sufra, no wayi wa, wani ko ƴiiƴan jilluɗan e ndiyam, ƴiiƴan jilluɗan e liquide, aw kudratan, ma ko wudduɗan. Ka sufra, ƴiiƴan ɗan no ɗuuɗi e nder liquide o, waɗi batte muɗum haa soyɗi. Kudra, ƴiiƴan ɗan ɗuuɗaali, liquide o no ɗuuɗi ɓuri ƴiiƴan ɗan, ko ɗum waɗi wuddu tun wayi wa ndiyan nendi. Si o yi'oyi ɗum, ba'da aadatiha, ɓaawo aada makko on gasi, la taltafitu ilayha, o yeƴƴitata ko ndaarata ɗum ɗon few, ko konti o laaɓi. Jooni ko balɗe joyi o wowi yiide, o yiide balɗe joyi timmi, ƴiiƴan ɗan tigi tigi ɗan lanni, ɗan acciti arde, o lootike. Tun, o yi'oya goɗɗum liquide no yalta e makko, o ndaarata hino, hino na ƴiiƴan yo, wona ndiyan yo. Ɗum ɗo, ɗum ɗon yo kontu ko laaɓuɗo. O witta o yeƴƴito ɗum, maanaa ta ɗum ɗon haɗa mo juulugol hannde kadi, haɗa mo hoorugol, haɗa mo yiɗugol e moodi makko. Ɗum ɗon ta haɗu mo ko ƴiiƴan ɗan haɗayno mo. Sabu honɗum? O wi li qawli Ummi Atiyata radiyallahu anha. Sabu konngol ngol, Ummu Atiya wi'i, o wi'i, "Kunna la na'uddu sufrata awil kudrata ba'da tuhri shay'a." Men wonino, menen sonna, men fewnela. Men kontatano ɗan soyɗuɗan e ɗan wudduɗan, ɓaawo men laaɓi ko yaltude ɗon kono wudduɗan ma soyɗuɗan, men kontatano hay fus. Maana men kontatano hay fus si, men kontatano ko ƴiiƴan fiilayee. Hattano men juulugol, hatta men hoorugol, hatta men yiidugol e moodi gooto. Mafhum ɗo ko mantuku on ni. Mafhumu on ko wonde si ɗum yi'aama fewndo aada on timmaali, konte ƴiiƴan fiilayee. Maana mum ko balɗe joyi o wowi yiide ƴiiƴan fiilayee. Balɗe tati ƴiiƴan ɗan yalti, ko ƴiiƴan wona yaltude. Ka ɗen balɗe tati timmuno, ƴiiƴan ɗan acciti arde, wonti ko wi'eten o ɗo liquide, ɗum ɗo watti yaltude. Na yo looto, na yo juulu, na yo hooru, ko feere gorko. Haa ñande nayi, ñande jowi, si tawi noon timmi ñande jowi, ɗo hay si ɗum accaali, ko yo looto juula. Ɗum si continue noon jeego, jeɗɗi, jeetati, jeenayi, 10, ɗum hatta o, hannde kadi o ndaarata ɗum no few. O waɗi aada makko on feƴƴi. Bi maana, al kudratu wa sufratu fi ayyami al haydi haydun, wa fi ayyami tuhuri tuhurun. Hein? Tayyib. Amma idha ra'at dhalika athna al aadati, amma so yii ɗum e nder aada makko on, bi an takhallala ayyama aadatiha, wa si tawi jillondiri, ukkitike e nder ñalormaaji aada makko on, ka wiyata ƴiiƴan ɗon, sufratun soyɗugol, aw kudratun, sufratun soyɗuɗan, aw kudratun ma wudduɗan, fa inna no kanko sonna, fa inna an ɗan ɗon min haydatiha, ko e fiilayru makko ɗum ɗan konta. Fala tagtasilu laha, o lowtanta ko ɗum ɗon dey sabu ɗum ɗon. Wala tusalli, o juulata, wala tusumu, o hoorata. Haa tuma aada makko on timmi. Imma aada makko on timma ɗum ɗon taƴa, ma aada makko on timma ɗum ɗon kontina, kono hatta haray si aada on timmi ko aada wona e ndaare ɗo hannde. Wa amma al mustahadatu, amma wonɗo e jargaade, ma wonɗo e sonsaade, ma mo ƴiiƴan ñaw woni e yaltude e muɗum, kanko o sonnaajo. Wa hiya, ko on woni sonnaajo, man la yanqati'u anha jarayanu dami, ko mo taƴondirta e muɗum ilugol ƴiiƴan ɗan. Wa hukmuha, ñaawoore o ɗo nden, ko on ɗum, annaha idha kanat qabla an tustahada, mu'tadatan, si tawi woni o sonnaajo ɗo, ko adii nde ɗan ƴiiƴan jokkondirgol e makko, hari mo jogino aada, hari mo annduno balɗe beru, ko ƴiiƴan arta e makko, mo anndi ko taƴata ko, haray, wa arafat ayyama aadatiha, tawa mo annditi kadi, mo anndi ñalormaaji aada makko on, ko honde fuɗɗoto lewru kala, ko honde lannata, fa innaha tabudu ani salati ayyama aadatiha min kulli shahrin. Haray oɗo yo golliti aada makko on, lewru be lewru, balɗe ko o wowno jooɗaade kon lawno, arta ƴiiƴan jokkondirde, o jooɗo ɗen ɗon hara o hooraali, o juulaali ɗen ɗon. Si ɗen ɗon gasi, o konti jooni o laaɓi, fii kadi ƴiiƴan no jokkondiri. O looto, o juula. Haa kadi lewru arooru ndun, si tawi ko ñande 5, lewru bee ko ñande 5 fuɗɗotoo mo, haa ñande 10. Mo anndi ko balɗe 5 aada makko on, himo anndi ko ñande 5 fuɗɗotoo, gaso ñande 10. Hari ko non woowiri, ko lutti ko fof hara mo laaɓi. Wota ñande 10 o laaɓi, ɗon kadi haa ñande 5 nduya lewru. E aroy tun non ƴiiƴan jokkondirii tun, hannde kadi taƴaali. Ñande 10, ɗan taƴaali, ɗan jokki 11, 15, 20, 30, jokkondir tun. Hannde kadi lewru bee lewru, worde 5 mayru, haa 10 mayru, o juulata, o hoorata. Ko ɗum woni yo jooɗo ñalormaaji aada makko on. Worde ñande 10 kiikiiɗe, o looto. O préparo, haray o juulay hannde kadi ɓorɗo ɗon, kadi haa ñande 5 darotoo. Oɗo, ko mo tawata no marno aada, no anndi ñalormaaji aada mun ɗin, non si ƴiiƴan e jargagol ngol yani e makko. Wa ba'da inqidaiha, ɓaawo on aada makko timmugol lanna, taghtasil, o looto, wa tusalli, o juula, wa tasuuma, o hoora, wa tuuta, o yiida e moodi makko. Wa in kanat laha aada, wa in kanat la aadata laha. Si tawi non o sonnaajo, mo ƴiiƴan jokkondiri e muɗum, tawi o mara aada. Ɗum, mo mara aada on ko hombo? Ko jiwo wonɗo e fuɗɗaade. Aw kanat laha aadatun wa nasiyat zamanaha aw adadaha. Ma himo marno aada, himo wowno fiilaade. Kono o yejjiti lewru ndun ko ɓorde honde haa honde. O yejjiti kadi ko balɗe jelu. Himo anndi ɗo, lewru ndun ɗo, lewru bee mi yi'ay, miɗo wonno yiide. Mi jaaja en ko balɗe jelu wonno yiide. Mi yejjiti nani. Ko balɗe 5 nun kaa ko balɗe 6? Mi yejjiti. Hein? Yo wonno yiide e lewru ndun, ko fewndo honde, ko ka fuɗɗoode mayre kaa ka hakkunde? Wallahi mi yejjitiino nani. Miɗo anndi noon lewru bee mi yi'ay. O ɗo, ko honno o watta? Fa innaha, no kanko, in tamayyaza damu, si ƴiiƴan ɗan senndondiri, min ba'dihi, yoga e muɗum, e yoga, fa kana yajri marratan aswada, wal tawi jooni man ƴiiƴan ɗan ɗan woni wonde ɗan yaltay ko ɓalejan kir, wa marratan ahmara, wonde ɗan yaltay ko boɗejan coy, fa innaha, no o sonnaajo ɗo, tajlisu, o jooɗoto, ayyamal aswadi, ñalorma ƴiiƴan ɓalejan ɗan, wa taghtasilu, o looto, wa tusalli, o juula, ba'da inqidaihi, ɓaawo ɗan ƴiiƴan ɓalejan ɗon taƴugol, boɗejan ɗan ara. Ma lam yatajawaz 15 yawman, ɗo nde ɗan ƴiiƴan ɓalejan ɗo feƴƴitaali balɗe 15. Kanko o wii ɗo, jooni, ƴiiƴan ɗan balɗe. Yahoya ɗon ɗan sanza, ɗan wonta boɗejan coy kadi balɗe. O wii ɗan ɓalejan ko ɗan ɗon woni ƴiiƴan jogiiɗan mbaadi fiilayeeru. Ka ɗan ɗon ari wo ɗan woni ɓalewo, yo konto o fiilike. O acca juulugol e hoorugol e yiidugol e moodi makko. Haa tuma ɗan, so no wo yo ndaar, no ɓawli haa jooni, haa jooni no ɓawli. No ɓawli haa jooni no ɓawli. No ɓawli haa jooni no ɓawli. O wi, ɗan wojji, o looto ɗon kisa. O fuɗɗo juulugol e hoorugol, e si moodi makko hatonjini makko ɓe yiida. Ɗum ko si tawi ɗan taƴi, ɗan ɓalejan no taƴi ɗo e balɗe 15. Si tawi noon continue balɗe 15, ɗan naɓi haa balɗe 15 ɗan ɓawli tun, ɗan feƴƴoyi balɗe 15. Fuqahaa on inni o ɗo, ɓawli ɓawlaa jooni yo looto ɗum nani. Jooni hay si ko ɓalejan, ɓay kamɓe ɓe wiino tun, fiilayeeru naa yo feƴƴu balɗe 15. Ɗo, ko naa yo feƴƴino, naa yo feƴƴino. Ka woni balɗe 15 ko o looto, hay si ko ɓalejan woni arde hannde kadi. Kono ko ɓuri sellude ko, fannin hiɗan jogii mbaadi ƴiiƴan fiilayeeru, ko kontude ko fiilayeeru wonaa yo looto. Ñande ɗan sanso, hay si woni balɗe 20. Si ɗan wayloyi non ɗan wonti boɗe, on tuma non o looto. Maadaama hiɗan arde mbaadiiji ɗiɗi. O wi, "Wa in lam yatamayyaz damuha, la bi sawadin wala bi ghayrihi." Si tawi non oɗo sonnaajo mo ƴiiƴan jokkondiri e muɗum, ƴiiƴan ɗan waylaaki, sanzaali, ɗan sennodiraali, wona ɗan ɗo ko ɓalejan, ɗan ɗo ko boɗejan. Wonaa mbaadi ɓale, wonaa mbaadi wondi goo, ɗan ƴetti tun noone gooto. Honno o sonnaajo watto? Jooni non o maraa aada ko o yiltitoo e mum. Maa o marno aada kono o yeggitiino balɗe ɗen, o yeggitii limoore nden, o yeggitii zamanu. O alaa référence ka o yilto hannde kadi ne jooni, "Ah, mi warno, mi warrayno non law." Honno o watta? Fa innaha tajlisu min kulli shahrin aghlaba al-haydi. O wi o jooɗoto lewru bee lewru ko ɓuri ɗuuɗude kon e ko fiilayeeru aranta sonnaaɓe ɓen ko wa huwa sittatu aw sab'atu ayyaami, ɗum le ko balɗe 6 maa balɗe 7. Ko oɗo lan maaki tahayyadi fi ilmi llahi sitta ayyaami aw sab'ata ayyaami kama tahidu nisa. Si ɗum waɗi, summa taghtasil, o looto, wa tusalli, o juula. Bi maana sonnaaɓe nooneeji ɗiɗi ɗo. Sonnaajo wonɗo e fuɗɗaade, hari o yaali ƴiiƴan fiilayeeru. Ƴiiƴan nan ara jokkondira tun. Ɗan ronka sansude couleur kadi few, ɗan wona mbaadi wootiri. Oɗo, ɓay o alaa référence ka o yiltito, oɗo lewru bee lewru, yo ƴettu balɗe 6, hara ɗen non o ƴetta robbo e majje. O juulataa, o hoorataa, o yettaa moodi makko. Maa balɗe 7, ko suɓii ɗon wo. Ko honno o suɓorta? Woɓɓe inni ko suɓorta, yo ndaaru siɓɓe makko ɓen, yaayiraaɓe makko, e neeniraaɓe makko to sooko, neeniraaɓe makko mawɓe, banndiraaɓe makko ɓen, si o mari banndiraaɓe, ɓee ɗoo, so tawi ɓurɓe ɗuuɗude maɓɓe ɓen ko balɗe 6, kañum fiiloto, heɓi ley, yo ƴettu balɗe 6. So tawi ko ɓuri ɗuuɗude maɓɓe ko balɗe 7 maa yeeso ton, yo ƴettu balɗe 7 on. Oɗo woni sonnaajo on. Sonnaajo ɗimmo on ko woowunooɗo. O woowno yiide ƴiiƴan fiilayeeru, kono jiiɓondiraniino mo. Jiiɓondiriino jo, o anndaa ko lewru ko balɗe jelu o wonno yiide, maa ko ɓorde honto e lewru ɗum haa honto e lewru ndun. O yejjitiino fes, hukkondiriino. Tawi no waawi goɗɗo inna, "Ah, ko honno sonnaajo lewru bee o yi'ay, ko honno o yejjitirta ɗum?" Ɗum o yejjiti ɗum wo hara goɗɗum heɓu mo ka haqqille, no waawi o feeta, o ndikkoya non. Tawa mo wowno yiide ƴiiƴan ado o feetude. O ndikkoya, kono tawa feetere nde yegintini mo ko feƴƴinoo kon fof, fay mémoire o montino. Jooni noon ƴiiƴan ne jokkondira e makko. Ene kono hari law noon fewndo ado ɗum heɓude ma. Seytaane jiɗi nanngugol ma hari ko onno, yo, taw lanndana ko feƴƴinoo toon kon, ɗum ɗon mi yegitino. No waawi waɗirde noon. Si tawi ko sifa on ɗon noon heɓi o kaa ɗo, wiɗen kanko kadi lewru bee lewru jooni yo ƴettu balɗe 6, kanko anndi ko honde o fuɗɗoto. So fara o ine premier haa 6, lewru bee lewru. Premier 6, ko repos, congé. Maa yo juul, naa yo hoor, naa yo ɗe moɗi. Ɗum ɗon, si woni 6 on gasi kiikiiɗe, o looto, le 7 o fuɗɗo juulde, o fuɗɗo hoorde, fuɗɗito golle. Ɗon kadi haa lewru, haa le premier kadi lewru aroo, o continuera noon. Ko noon e karamokoojo wiiri ɗo. O wi, "Summa taghtasil wa tusalli", on tuma o looto, o juula kadi noon balɗe 6 gasi ɗo, maa balɗe 7 gasi ɗo, ko o suɓi ɗo wo. "Wal mustahadatu ayyama istihadatiha", oɗo wonɗo e sonsaade, maa wonɗo e jargaade, ñalormaaji ka woni e sonsaade ɗin, ko honno o juulirta? Ɓay o wi'aama ko laaɓuɗo, o juulay, o hooray, o yiiday e moodi makko. O wi'i, "Tatawadda'u li kulli salatin," o salliganto julde bee julde, "wa tastasfiru," o tura farta, maanaa o waɗa koton e makko. Fii ta ƴiiƴan ɗan yaltu e makko, mema conci ɗin, maa sinta ka o woni e juulde e mun ɗon, ka tapis on. Yo waɗu istisfar, ko waɗugol goɗɗum e hakkunde koyɗe mun on, ko ni no wiyetee non farta, ɓisugol goɗɗum ka hakkunde koyɗe mun, no anndira non sonnaaɓe jooni ɓay, Allah waɗi jooni newaande no woodi, koton no woodi, o waɗa koton. O salligoo. Yalli o yahita o loota batte ƴiiƴan ɗan. O loota batte ƴiiƴan ɗan non, o waɗa koton on. On tuma o salligoo. O etoo dow si tawii seeɗa no ƴiiƴan ɗan ɗuuɗaa, o waɗa koton seeɗa. Si tawii no ɗuuɗi, o waɗa koton, o waɗa slip, o moƴƴina haa moƴƴa dow hara ƴiiƴan ɗan naa yaltu, hewta ɓanndu makko ɗum, maa conci makko ɗi, maa nokku o salligoo. On tuma watti, "Wa tusalli," o juula. "Walaw kana damu yasubbu sabba." Hay si ƴiiƴan ɗan no wancinaade wancinagol, kono o juulay. O hooray kadi. "Wala tuqta'u illa li darurati." O wi'i kono si tawii ƴiiƴan ɗan no ɗuuɗi, haray moodi makko yiidataa e makko sinaa hara hewtii nokku goo. Darura, tawi feere alaa. Si ɗumantinaaki, ɗumantino. Tayyib. O wi'i, "Wa adillatu ma sabaqa." Dalilji ko atta yewtere ɗo kon fof, fi ahkamil mustahadati, ka ñaawoore wonɗo e sonsaade, al ahadithu taliyatu, ko hadisaaji arooji ɗo. Aranun ɗum, hadithu Ummi Salamata, ko hadis mo nene men Ummu Salama filli, annaha istaftat Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam fi imra'atin tuhraqu dama. O lanndinoke Nelaaɗo, istaftat, o ɗaɓɓitike udditeede. O lanndike Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam fii sonnaajo mo ƴiiƴan yuppotoo mum, tuhraqu dam, ƴiiƴan no yuppoo e makko. Sonnaajo goo neli mo, tawi no jogii on problème. Ƴiiƴan no yalta e makko tun. O wi lanndal Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ko honno ɗum woni? Darmaaki ha, o wi Nelaaɗo, sonnaajo neli mi ɗo lanndal. Wo ƴiiƴan no yalta e makko tun, ko honno o gerta fii julde nden? Faqala, Laaɗo maakani mo, li tanzur, yo ndaaru, iddatal layali, limoore jemmaaji, wal ayyaami, e ñalormaaji, allati, ɗin, kanat, o wonino, tahiiduhunna, himo fiiloo ɗi, mina shahri, e nder lewru ndun, qabla an yusibaha, ko adii heɓugol mo, alladi asabaha, ko ko heɓi mo ɗoo. O ndaara, ado ɗum ɗo heɓugol mo, hari lewru bee lewru, ko jemmaaji jelu e ñalormaaji jelu o yiyayno ƴiiƴan. On tumaati, fal tatruki salata, yo accu julde nden, qadra dalika, embere ɗin ɗon jemmaaji e ñalormaaji ɗi o wonno yiide, mina shahri, e nder lewru, lewru bee lewru. Fa ida khallafat dalika, si ɗum ɗon feƴƴi wontiri ɓaawo, fal taghtasil, yo looto, thumma li tastasfir, refti yo turu e farta, bi thawbin, concol, maanaa waɗi conci, o kalira ɗum ƴiiƴan ɗan, thumma li tusalli, refti yo juul. On ɗo, Nelaaɗo yilti mo ka aada makko. Ɓay ko wownooɗo, lanno anndi oo ɗo ko wownooɗo yiide ƴiiƴan régulièrement. Jooni noon ɗum pertibi, o wi yo dartu jooni ɗen balɗe, jemmaaji e ñalawmaaji ko wonno yiide ƴiiƴan law non, aɗa ɗum ɗo heɓugol mo. Lewru bee lewru o jooɗo ɓeru ɗum ɗon. Ka ɗum noon feƴƴi wo, o looto o juula. Fa fi hada hadith, no e oo ɗo maako hadith ɗo, shahidun ko seedanto li mustahadati wonande fii sonsotooɗo, dhatil aadati, joomiraawo aada. Hadith ɗimmo, hadith Fatimata bint Abi Hubaysh. Oo ɗo hadith ko Fatima bint Abi Hubaysh woni ko filli mo, ko fii makko oo ɗo hadith yewta. Annaha kanat, kanko o wonino, tustahadu, imo jarbotono, imo sonsotono. Fa qala laha Nabiyu sallallahu alaihi wasallam, ɗum maakani mo, idha kana damul haydi, si tawi woni ko ƴiiƴan fiilayeeru, fa innahu aswadu yu'raf, ɗum ko ƴiiƴan ɓalejan anndotooɗan kadi, hiɗan annda, sonnaaɓe no anndira. Fa idha kana kadhalika, si tawi woniri non, tawi ko ɗan ɗan woni yalta ƴiiƴan ɓalejan, anndaa ɗan ɗan, Fa amsiki ani salati, jogito e julde, accu ɗon juulugol. Fa amsiki an. Masakahu ko jogagol huunde nde. Masaka anhu ko tettagol huunde. Yo accu juulugol. Fa idha kana al akharu, si tawi no wonoyi ɗam, woni ɗuma, jooni ko ƴiƴam na ɓalejam. Tawi ko ƴiƴam jooni na ɓalejam, fatawadda'i, salligo. Taban o wi ɗo salligo, o waɗi ɗo sharta. Ba'da al-ightisal, ɗum ɗo nama ko laaɗo ko, ɗum ɗo ko kanko walli fii ɗo on firi ɗum ɗo. Laaɗo maaki yo salligo. Kono no annda, oya no anndi, be o looto taw. O wi salligo ɗa, wa salli, juula, juulu, fa innama huwa irqun, ɗum ɗo ko ɗaɗol fetti nder. O ɗo ko, yani, ahalaha ila tamyiz. Ɗo, o ɗo ko mo ƴiiƴam muɗum woni e sendondirde. Wonde ɗan ara hara ko ɓalejan kir, dumunde, balɗe. Wayloya wonta boɗejan coy. O maaki fewndo ka woni ɓalejan ɗon, ɗan non ko sonnaaɓe no anndi ɗan, ƴiiƴam ɓalejan ɗan, luuɓuɗan, tekkuɗan, ɗan ko ƴiiƴam fiilayel. O wi accu ɗon juulugol. Haa ɗan ɗon wontoya ɗama, yani boɗejan. Si wontii ɗama boɗejan, on tumaati lootoɗaa, salligon ɗaa julde kala juula. Wa fi hada, ɗum ɗo shahidun ko seedanto ko li ghayril mu'tad, ko mo alaano aada, aw liman nasiyat aadataha, ma yejjituɗo aada mum on, wa kana damuha mutamayyizan, ta ƴiƴan kan no sendondiri. Hadis tammo on, hadis Himnata binti Jahshin. Himnata bintu Jahshin, oɗo ko bandiraawo Zeynab bintu Jahsh, sonnaajo Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Qalat, o wi'i, "Kuntu ustahadu, mi wonino miɗo sonso, haydatan, astaftihi, mi ari ka Nulaaɗo, miɗo lanndo mo. Miɗo uddito e makko, yo udditan, ko honno mi watta." Fa qala, o wi, Nelaaɗo maaki, "Innama hiya raqdatun min ash-shaytani." Ɗum ɗo ko dampande, ko seytaane dampi. Seytaane dampata sonnaajo on ka reedu, ɗum puccitata ɗaɗol goo ton, won yalta ƴiiƴam. Seytaane dampande, dampa rakla, rakda. Ɗo seytaane ko doga e ɓanndu men, ɗum won ƴiiƴam dogirta non. Ko Nulaaɗo maaki ko fof ko goonga. En reena seytaane, kono mo waawi waɗde shakku, kanko emo waawi, o seway, o sembay, o ƴuufay, o njanday, o juutay, o raɓɓiɗay, o waylata ɗum ɗo, o waylata ɗum ɗo. Allah no hokki mo on to shakkul ɗo. Ɗum waɗi mo sonja sonnaaɓe ɓen. Ha? O wi ɗum ɗo ko dampande seytaane, ba annifas. Fii ƴiiƴam jibingol. Ƴiiƴam jibingol. Annifasu huwa damul khariju min al farji aqiba al wiladati. Ko wiyetee nifas, ko ƴiiƴam yaltayɗam ɗam e farji sonnaajo battane jibingol, ɓaawo o jibini. Woɓɓe inni nifas on, ko ɓiɗɗo on wiyetee nifas. Woɓɓe inni ko ƴiiƴam na wiyetee nifas. Ko honɗum, si tawi en ƴettii ngal yeddondiral ɗon, honɗum haray dinɗe mum woni? Si en wii ko ɓiɗɗo on woni nifas, si o jibini, o yaali ƴiiƴam, en wi'ay no waɗɗi mo lootagol. Si en wii ko ƴiiƴam ɗam woni nifas, so o jibini, o yaali ƴiiƴam, en wi'ay na yo looto. Maa so o operaama, ƴiiƴam yaltaali e farji makko, na yo looto. Kono la'alla nifaasu on, ko ɓiɗɗo on wo, ƴiiƴam ɗam wo, ko yalti e mum wo. Ko yalti e mum wo, haray woni nifaas. Haray waɗɗike mo lootagol. O wi, "Wala hadda li aqallihi," ko ɓuri fanɗude e ƴiiƴam jibingol, ɓuri fanɗude kon balɗe ko ɗum yaltata kon happaaka. Si tawi o jibini bimbi, kiikiiɗe ƴiiƴam ɗam taƴi, lanni. En wi'ataa ɓe wona balɗe 3, ma 24 heures. Famata ra'ati annufasa'u at-tuhra, tuma wo debbo jibinɗo yi laaɓal, iktasalat, o looto, salat, o juule. Ɗo no sonnaaɓe pus no faljude ɗo. Boy no sikka ko tuma timmi balɗe 40 o, so o looto o fuɗɗo juulude. Yani yontere nden tun o laaɓa. Kono o jooɗo ɗo mo habbo, mo habbi balɗe 40 kanko. Fankere. Ka o laaɓi woo ko yo looto. Hay si ko bimbi ñande o jibini o laaɓi ko yo looto. O fuɗɗo juulude. O wi, "Illa al-wat'a yukrahu laha karahata tanzihin qabla al-arba'ina yawman." Wo sina yiidugol e moodi makko ngol, no aña o yiidugol e moodi makko, hay si o laaɓi e nder ado balɗe 40 ɗen, ino aña, añagol tun fii laɓɓingol o yiidugol e moodi makko ado balɗe 40 ɗen timmude. Wo fii on ɗum karamoko en, o wi, "Khashiyata an tata'adha bil wat'i." O ko hulgol fii wota o lorritor yiideede e muɗum e daɗɗude mo jibini, tawa o timminaali e balɗe 20. Tawa yetti soojo ko ɗon kadi kapitata, hara eno mettiti. O wi ko ɗum ɗo, ɗum ɗo no accida e makko, ɗum añaaka. Si o townay, imo taagana, o ɗaɓɓiti, imo gayna, en ala, hay si ko bimbi ñande o jibini. Si naa ɗum ko tuma o hattani o, tuma o taagana o, ɗum kadi na be balɗe 40. Si tawi ko ɓaawo lewru, ko ɗon o taaganoya, ɓaawo lebbi 2, ɓaawo lebbi 3, ɓaawo hitaande, ko taaganegol ngol ɗon. Kono noon dagagol ngol, ka ƴiiƴan nan taƴi e makko wo, haray dagagol yiidugol e moodi makko ngol dagike. Kono naa ko dagii fof waɗete. Ɗum kadi yetti soɓe ɓe watta hira, naa ko dagii fof waɗete. On no dago on tigi na, hunde no dago ella haɗa ñaamo ka. Wa amma aksaruhu, amma ko ɓuri ɗuuɗude ƴiiƴan fiilayru ɗum, fa arba'una yawman, ko balɗe 40 pet. Maalikankoɓe wi balɗe 60, kono dalil on ko ka balɗe 40 woni. Lima ruwiya, sabu ko fillaa kon, anna Umma Salamata, wo neene men Ummu Salama, qalat, maaki, kanati nufasa'u, sonnaaɓe jibinɓe woniino, tajlisu, no jooɗo, arba'ina yawman, balɗe 40, si ƴiiƴan no yaltude e maɓɓe, hara ɓe juulaali, ɓe hooraali fewndo sallallahu alaihi wasallam. No anndaa si tawii ɓen sonnaaɓe, wo sonnaaɓe jibinɓe ɓen, ɓe wonani fewndo sallallahu alaihi wasallam, hiɓe jooɗoo balɗe 40. Ƴiiƴan no yaltude e maɓɓe, hara ɓe juulaali, ɓe hooraali. No anndaa hara sallallahu alaihi wasallam humpitike ɓe. Hein? O wi, wa qalat, o wi, sa'altu Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, kam tajlisul mar'atu idha waladat? Mi lanndi mo min e neene Nelaaɗo. Sonnaajo ko balɗe jelu o haani jooɗaade so jibini, ƴiiƴan nan taƴaali, balɗe jelu? Fa qala, non maaki, arba'ina yawman, balɗe 40, illa an tara tuhra qabla dhalik. Sina hara o yi'u laaɓal ado ɗum. Hadis o, Imaamu Tirmidhi no filli mo, inni o kono ko gharib. Kono Hakim wi hadis o hino selli. Maanaam, si tawi o jibini, fewndo wo o yi laaɓal, ko yo looto, fuɗɗo juulde, fuɗɗo hoorde. Kono si ɗan continue, haa balɗe 40 timmi, hay si ɗan feƴƴi yeeso ton, kono kanko na yo feƴƴin congé on ɗon. Congé on lanni, haray ko yo looto, o fuɗɗo juulde, o fuɗɗo, si tawi ko feere hoorgol, o hoora, si mo mari feere hoorgol. Wa alayhi, ko e ɗum ɗo, fa iza balagati nufasa'u arba'ina yawman, si tawi debbo jibinɗo, o timmini balɗe 40, hara ƴiiƴan nan taƴaali, kono ightasalat, haray ko yo looto, wa sallat, o juula, wa samat, o hoora, si ko feere hoorgol, walaw lam tathur, hay so laaɓaali. Ghayra annaha, si wonaa ɗum kanko, sonnaajo, iza lam tathur, si o laaɓaali, tusbihu, o wonti haray kal mustahadati, wano wonduɗo ƴiiƴan e jarga, ƴiiƴan sonsagol. Fil hukmi, ka ñaawoore, sawa'an bi sawa'in, no fota ter, sawa'an bi sawa'in, no fota ter. Maanaam mum jooni, oɗo sonnaajo jibinɗo, ƴiiƴan yalti e muɗum balɗe 40, ɗan taƴaali, wonde balɗe 40 ɗen yo looto, o juula. Si ko feere hoorugol, so mari feere hoorugol, o hoora. Jooni, o woni, o ƴetti ñaawoore sonnaajo wonɗo e jargaare, wonɗo e yiide, e ƴiiƴan sonsagol, no fota ter. Wa an ba'di ahli ilmi, ittama yoga yimɓe ganndal, karamokooɓe goo, ɓe wi anna nufasa'a, wonde sonnaajo jibinɗo, si tawi ƴiiƴan nan taƴaali, tajlisu 50, o jooɗoto balɗe 50, hara na yo juulu, na yo hooru. Aw 60 yawman, ma balɗe 60, ko ɗum woni madhab Imam Malik on. Wa kawnuha tajlisu 40 faqat ahwatu li diniha. Wongol non tawa ko balɗe 40 ɗen pet o jooɗoto o juulaali. Ko ɗon ɓuri hiwde diina makko kan, ɓuri huɓina e hoɓi e accugol réserve fii diina makko kan. Bi maana jooni, so woni balɗe 40 o looti ko fuɗɗike juulude, wi'en o juulii ɗon tawi jaka waɗɗanooki mo. Haa ka balɗe 60, o juuli balɗe 20, ɗen ɗon fof jaka naa ko waɗɗinoo. Lorray mo? Lorrataa mo. Kono si tawii en wi'i ko balɗe 60, jaka non no waɗɗinoo mo gila ka 40 no yo juulu. Naa ara o yeebi ɗon balɗe 20 fof ko julɗe ɗe o juulaali. Ila ko ɗum wiyetee ahwat. Ani fii réservugol, fii rentagol, haray ko ƴettugol balɗe 40 ko ɗum ɓuri moƴƴude. Taw tan o hadis on ari. Al-madda thaniya, fima yu'rafu bihi tuhuru, o wi matière ɗimmo on, ko honɗum anndirtee laaɓal, wonde sonnaajo on o laaɓi. Woni ko ka ƴiiƴam fiilayeeru, woni ka ƴiiƴam jibingol. O wi yu'rafu tuhuru bi ahadi shay'ayni. Laaɓal ngal ko anndirtee ko gootel e piiji ɗiɗi. Maanaa sonnaajo on ko anndirta o laaɓi, ko gootel e piiji ɗiɗi o yi'ata. Awwaluhuma, ko atte ɗin ɗon ɗiɗi, al-qassatul bayda'u, ko ndiyan danejan. Matière ndiyan danejan, liquide, ɗum yaltata e makko. Wa hiya ma'un abyadu, ɗum ne ko ndiyan danejan, ɓowɗan. Yakhruju, ɗan yaltay, aqiba tuhuri, battane laaɓal. Si ƴiiƴan ɗan acci yaltude tun woni seeɗa, yorti, ɗan woni ɗum ɗan ɗon, ndiyan danejan ɗan yalta e sonnaajo, faddi sonnaajo on fii lootugol, koddori Alla lootugol batte ƴiiƴan ɗan few. Wa thanihima, ɗimmun kun e ɗii ɗoo ɗiɗi wi'anooɗi ko anndita laaɓal ngal, al jufuufu, ko yoorugol. Wa huwa an tudkhila al mar'atu, ɗum le ko nde sonnaajo on naadata, al qutnatu, coton, fi farjiha, ka farji makko, fa tukhrijaha, o yaltina coton on jaffatan, tawa coton on no yoori modda e huunde. Jooni o yaari ɗan ndiyan, ɗan yaltaali e makko fes. Kono tawi o wattari o tawi ƴiiƴan ɗan alaa e arde e makko. Jooni yo waɗu coton, o waɗa ka ƴiiƴan ɗan yaltita ɗon, o fitta, o ndaara. So tawi modda hewde, won o laaɓi. Yo looto. Taf'alu dhalika qabla an-nawmi wa ba'dahu li tara hal tahurat am lam tathur. Jooni non si tawi hewti ka aada makko on timmata ɗon, woni hewti ka, woni jooni ko balɗe 5 o yi'ayno. Woni hannde balɗe 4. Jooni on jemma ɗon, no weetiri 5, nde mo waalo yo waɗu coton, tawi mo anndi fen ɗo ƴiiƴan ɗan alaa yaltude, tawa si ɗan yaltude moƴƴi, ɗum haray mo anndi. Kono so tawi o so'i wonde ƴiiƴan alaa yaltude e makko, jooni yo waɗu coton mum kun o ndaara. So tawi kum yalti kum moddi, o inna haa jaka gasaade. Si woni hoore subaka, fajiri ndin feeri, yo ndarto kadi. No gasa hara o laaɓiino. Tawa weltuno tun, o jokka ɗon tun, tawa jaka o laaɓiino, waɗnoke mo juulugol e futuro e geeƴe e subaka fof, tawa o ɗumannaaki. O acca haa ñalawma ndaaro e nayi, jaka ɗum yoorino, jaka mi laaɓiino gila jemma. Jooni o annda tigi on e nder jemma ko fewndo nde o laaɓi. Ɗo, haray koye sonnaaɓe yo ɓe wattan ile moƴƴi e muɗum, so tawi hewti ɓattike ka on tigi laaɓata, te tigi so so'i jooni wonde ƴiiƴan acciti yaltude, te mo waalo yo ndaaru, so emi kadi yo ndaaru. Al-maddatu thalithatu, matière tammo on, fima yumna'u bil haydi wan nifasi wa ma yubahu. Ko tawata no haɗira sabu fiilayeeru e ƴiiƴan jibingol e ko dagii waɗugol wonande sonnaajo fiiliiɗo maa sonnaajo wonduɗo e ƴiiƴan jibingol. Alif on, ma yumna'u bil haydi wan nifas. Ko haɗiraa kon sabu fiilayeeru e sabu ƴiiƴan jibingol. Yumna'u bil haydi wan nifasi umuru. No haɗiree sabu fiilayeeru maa ƴiiƴan jibingol piiji hino ɗi ɗoo. Aranun ɗum, al wat'u, ko yottegol e muuɗum. Moodi on tigi yiidugol e makko, fewndo ka o fiilii ɗon, maa ka o jibini, o laaɓitaali ɗon, ɗum hino haɗaa. Li qawlihi ta'ala, sabu konngol Allah toowɗo on ka o wi'i, "Wala taqrabuhunna hatta yathurna." Wota on ɓatto ɓe dey, sonnaaɓe mon ɓen, haa tuma ɓe laaɓi. Fa iza tatahharna, si tawii ɓe laɓɓintinnike, ɓe lootike, fa'tuhunna min haythu amarakumullahu, arde e maɓɓe non ka Allah yamiri on arde e maɓɓe ɗon. Ɗo, Allah haɗi moodibbo on o yiidugol e ɓeyngu makko, fewndo ka ɓeyngu makko fiinii ɗon, maa fewndo ka ɓeyngu makko jibini hay laabitaali. Ɗimmu ndun e ko haɗaa kon. As-salaatu was-siyaamu, ko juulugol e hoorugol sonnaajo fiiliiɗo maa sonnaajo jibinɗo mo laaɓaali, no haɗaa waɗugol ɗii ɗoo ɗiɗi. Gayra anna sawma yuqda ba'da tuhur. So wonaa tun, korka kan kañum yoɓoyte ɓaawo on tigi laaɓi. So on tigi fiilike fewndo suumayee, o taƴirii suumayee on sabu fiilagol ngol, maa sabu jibingol ngol, tuma o laaɓoyi woo, o heɓi feere ko yo yoɓu korka kan. Was-salaatu laa tuqda. Kono julde nden kan yoɓataake. Li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam, sabu maako Nulaaɗo kan o maaki, "Alaysat idha haadatil mar'atu lam tusalli wa lam tasum?" Ene, ka o wi'unoo ɓe ɗon ko ɓe ɗuytiiɓe diina, o inni, ene, kere naa si sonnaajo on si mo fiili, o juulataa, o hoorataa. Wa qawli Aisha radiyallahu anha, e konngol neene men Aisha ko maaki, yo Allah weltano mo, weltano sahaabaaɓe fof. O maaki, "Kunna nahiidu," min wonno meɗen fiiloo, ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, fewndo Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, fa nu'maru, min yamiree, bi qada'i sawmi, yoɓugol korka kan, wala nu'maru bi qada'i salati, min yamirtanooke non yoɓugol julde nden. Fewndo Nulaaɗo ko hombo yamirayno? Ko Nulaaɗo. Si sahaabaajo inni meɗen yamirteno, maa meɗen haɗeteno. Maa o sahaabaajo inni ɗum ɗo ko no jeyanoo e sunna. No haray naɓaama ka Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Tammu ndun ko sonnaajo fiiliiɗo, maa jibinɗo mo laaɓitaali ko haɗaa ko, dukhulul masjidi, ko naatugol ka juulirde. Li qawlihi sallallahu alaihi wasallam, sabu maako ko maaki, "La uhillu al-masjida li haidin wala li junubin." Mi daginanaa, maanaa mi newnanaa sonnaajo fiiliiɗo naatugol ka juulirde, maa ɗum neɗɗo wonɗo janaaba naatugol ka juulirde. Kono hadis ɗo wonaa o sunna. Rawahu al-Bukhari, lo'ini hadis. Ko ɓe maanditi ko. Si ko rewgol feƴƴa, naata ɗo, yaltira ɗo, to no dagi. Wonduɗo e janaaba o, fiiliiɗo o. Jooni, laawol alaa ko rewtinaa ɗo. Yani mo iwri ga, mo fokkitiri ga, ɗo no fof no uddi. Tawi ko ɓe so tumbi ka juulirde ɗo, o rewa ɗo, o taƴita ɗo, o feƴƴa. Taƴitugol ngol, ɗum ɗon haray no dagi. O wi nayi on, e ko ɓee ɗo haɗaa kon, qira'atul Qur'ani, ko janngol Qur'aana on, o wi hadis, sabu hadis wi'aaɗo o, wonde maaki, "La yaqra'u al-junubu wala al-ha'idu shay'an min al-Qur'an." Wo wonduɗo e janaaba e fiiliiɗo janngataa hay fus e Alqur'aan. Hadis o ɗo ka nasen. Wa alayhi, kanko sonnaajo fiiliiɗo, maa jibinɗo mo laaɓitaali, no sella ko on tigi jannga Qur'aana few. Ɗum ɗo, fada karamokooɓe ɓen, ɓurɓe ɗuuɗude ɓen ko non ɓe yaari. Ko yeddondiraa ko en yarni mo waawi memugol Alqur'aana on, kaamil on, ka o memataa. Jumhuur en wi o memataa mo de. Seeɗaaɓe ahlul hadis wano Imaamu Shawkani, Cheikh Albani, e waytayɓe no ɓe wayi, ɓen ɗon wi en laala. Waɗi hadis o dari ɗon, sella, hadis on na selluɗo. Aya Alqur'an on to, "La yamassuhu illa al-mutahharun", kamɓe ɓe naɓiri ɗum ɗon wonde ko mo wonaa julɗo. Kala julɗo ko laaɓuɗo. Jogii haalaaji ɗuuɗɗi nder muɗum. Ko woni rentagol ngol, ko wota sonnaajo wonduɗo e fiilayeeru, maa jibinɗo mo laaɓitaali kadi memu Alqur'aana on. Si tawi ko ko waɗaaka téléphone kon, on application ɗon, waawi ɗum ɗon, so a memi vitre on, wonaa bindi, wonaa Qur'aan on tigi memuɗaa, ko vitre on memuɗaa, ko écran memuɗaa. Si o heɓi ko fontana mo, yo goɗɗo fontan mo o jannga, maa hara mo waɗi goɗɗum ka junngo makko, imma gant maa mo taari linsere, hara ko ɗum o fontiri Alqur'aan on, hara na memugol nder ɗi ka teddingol Alqur'aan on. Jowi on e ko haɗaa kon wonande fiiliiɗo maa jibinɗo mo laaɓaali. At-talaaq, accitegol, seeregol. Dagaaki seerugol sonnaajo fiiliiɗo maa sonnaajo jibinɗo mo laaɓitaali. Fa innal haida, tabiti wonde sonnaajo fiiliiɗo, la tutallaqu, accitataake dey, bal accu tuntadar, o habbete, hatta tathur, haa o laaɓa. Wa qabla an tumassa, ko adii kadi o memeede e laaɓal ngal, ko adii moodi makko yidde makko e daɗɗude e ngal laaɓal ɗon. On tumaati tutallaqu, mo accitee noon fewndo ɗon. Si tawi on tigi faalaama accitude ɓeyngu makko, ko yo habbo haa ɓeyngu makko laaɓa, si mo wonde ƴiiƴam, hara ngal laaɓal no ɓe yiidaali, noon o accita mo sikko haaju makko accitugol. Lima ruwiya, sabu ko filla ko, anna ibna Umara, wonde Abdullah ibn Umar, radiyallahu anhuma, tallaqa imra'atahu wa hiya haid, o accitino sonnaajo makko, te sonnaajo makko no fiili. Fa amarahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an yuraji'aha. Nelaaɗo yamiri mo yo artir mo, Nelaaɗo maakani ben makko, murhu, yamir mo, fal yuraji'ha, yo artir mo. Summa yumsikuha, refti o jogitoo mo ɗon hatta tathura, haa o laaɓa. Summa tahid, o fiilitoo kadi, wa tathur, o laaɓa. Fa in sha'a amsaka, wa in sha'a tallaqa. Fa tilka al-idda allati amara Allahu an yutallaqa laha an-nisa. O wi yeeto mo yo artir mo, o jogitoo mo ɗon haa o laaɓa. So o laaɓi, o wona ɗon kadi haa o fiiloo. Wonno haa o laaɓa e ndun fiilayeeru. So o laaɓa e ndun fiilayeeru ɗon, si mo faala o wonda e muɗum, si mo faala o accita. Ko ni Allah yamiri yo sonna ɓen accite. An ɗon ɗum ko si tawi naani. Enen ko ka fewndo kam tigi ñaaɗi ɗon, ka o bonni ɗon. Aw mi accitiima, mi joɗɗiniima edda, mi fattiima huunde kaari, mi wattiima ɗum ɗo e ɗum ɗo. Won seeɗa, docteur en haray, min e ɓeyngu amen hakkunde ɗo, kono ko seytaane. Ɗum woni ɗo faljere, haray. Wonno ɗaɓɓitugol ɗum, enen haray, ko wonno wonti watta, enen haray, enen haray. Wallahi, ista'jalu bi amrin kana lahum fihi ana, wa dayyaqu ala anfusihim. Laaɗo yamiri mo, an yuraji'aha, yo artir mo, wa yumsikaha, o jogitoo mo hatta tathura, haa o laaɓa. Yo noon no yeddondira, si tawi goɗɗo jarbiiɗo, o acciti ɓeyngu makko, tawa ɓeyngu makko no wondi e ƴiiƴam fiilayeeru. En anndi o waɗi ko harmi, ko haɗa. Imo yamira kadi yo artir mo taw. Kono jooni, ngal kontete cergal ka kontetaake cergal. No jeyaa e mas'alaaji mettuɗi jiccinde, ɗi janngataa defte haa hoore maa nde wula kati kati, ɓantuɗaa inna enen. Ko honɗum mi ƴettata? Konngol honngol mi ƴettata? O masala no tawa en. Jumhur en no yaari, karamoko ɓen 99% no yaari wonde cergal ngal, ngal kontete, ngal yana. Ɗum ɗo sahaaba fof fayda ko noon ɓe yaari. Seeɗaaɓe e karamoko ɓen, ɓe yaari wonde ngal kontetaake few, ko meere. Kono ɓay ɗum aroya yeeso, ko kitaabu talak to, inchallah. Ba, ma yubahu ma al haydi wan nifas. Ko dagi kon waɗugol wondude e fiilayeeru e wondude e ƴiiƴam jibingol. Yani sonnaajo wondude e fiilayeeru, ma sonnaajo jibinɗo mo laaɓitaali, ko honɗum dagi ka moodi makko wadda e makko? Wa yubahu ma al haydi wan nifas umurun wa hiya. No dagi wondude e fiilayeeru, ma ƴiiƴam jibingol, piiji ɗille hino ɗo. Aranun ɗum, al mubasharatu fi ma duna al farji. Ko soccondirgol e sonnaajo on tawa hewtaali farji. Maana mubashara ko bakkindirgol ɓalli ɗi. Kanko e moodi makko, mowrugol mo, fijirgol mo, lunnagol mo, ɗum ɗon fof. Kono noon, ka farji wonaa yo mem ɗum few. Yarli ka buse makko no dagi, ka o ko hakkunde wuttude koppiri ɗum ɗon ko zone réservée, ɗon ko zone ko plus, naa yo ɓatte ɗon few. Ka ko farji on bet ka ƴiƴan a yaltan ko ɗum ɗum woni ko haɗaa ko. No yeddondira moƴƴi noon, ko feeñi kon e hadisaaji ɗin, ko wonde ko haɗaa ko farji on. Ko woni rentagol ngol, ko tertagol buse ɗen few. Ko ɓowri. Yaay ɗum kara, kono kata fotti waɗi. Li qawlihi sallallahu alaihi wasallam, samma ko maaki, "Isna'u kulla shay'in illa nikah." O wi waɗe fof, waɗde e makko piiji ɗin fof, so wonaa dewgal ngal. Anndi ɗo holli wonde, ani ka foppu ɗo, buse ɗe no tawa nder. Ɗimmum ɗum, ko tawata no dagi e wonduɗo e ƴiiƴam fiilayru ma ƴiiƴam jibingol ka waɗa, dhikrullahi ta'ala, ko jantagol innde Allah toowuɗo. Idh lam yarid fi dhalika nahyun ani shari. Tawde araali, joraali e ɗum ɗon haɗugol mo jantagol innde Allah. Immorde e sharia, waɗo sharia on haɗaali mo few. Waawi janngude Qur'an, waawi jantade innde Allah, azkaru sabah al masa, mo waawi waɗde ɗum. Mo waawi du'aade, ɗin ɗon fof mo waawi waɗde. Tammun ɗum, al ihramu wal wuqufu bi Arafata wa sa'iru a'malil hajji aw al umrati illa tawafa bil bayt. Fala yahillu illa ba'da at-tuhri wal ghusl. Harminangol hajju. Sonnaajo wonɗo ƴiiƴan fiilayeeru no harmina hajju. Ma jibinɗo mo laaɓitaali no harmina hajju. Labbayka Allahumma hajjan. Ma labbayka Allahumma umratan. Sella ka o anniyo, o naata e nder dewal hajju ma umra. Wal wuqufu bi Arafata, no sella ka o daroyo Arafa, emo wondi e ƴiiƴan. Wa sa'iru a'malil hajji awil umrati, denndanangal golleeji hajju ɗin ma umra on no dagii ka o waɗa, illa tawafa bil bayt, sina wangagol ka suudu Kaaba. Fala yahillu, ɗum no dagataako wangagol ngol illa ba'da tuhri, sina ɓaawo laaɓal makko ngal ƴiiƴan ɗan taƴugol, wal ghusli, e lootagol. Tuma o looti o, tumati si o wango ka suudu Kaaba. Li qawli Rasuli sallallahu alayhi wa sallam, sabu maako Nulaaɗo o maaki, li Aisha, o maakani Aisha radiyallahu anha, "If'ali ma yaf'alu al-hajju." Waɗu ko hajjoowo on watta kon. Ɓaawo ɓe fokkiti ka, ɓe harmini, ɓe harmin tun. Nene men Aisha heɓi fiilaye. Ƴiiƴan ari e makko. Mi ene laano. Min mi yi'i aada an o, mi yi'i farilla an o. Laaɗo maaki, waɗu ko hajjoowo watta kon fow, ghayra an la tatufi al-bayta hatta tathuri. Si wonaa tun wota wango ka suudu Kaaba haa tuma laaɓuɗaa. O yahay Mina, o bugoto jamaraaje ɗen, o daroto Arafa, o waala e Muzdalifa, ɗum ɗo fof o waɗay. Ko woni o watta o, ko taaragol suudu Kaaba. Jooni noon, si tawii woni aroyi taaragol suudu Kaaba non, fewndike, hewtii ka o artata, o laaɓitaali, honno wattee? Jooni ko Lagine ka o artata. So o wangaaki wangaango hajju, haray hajju ngun timmaali, haray tugalaaɗe hajju ɗen waɗaaki. Haray o heɓaali hajju. O daroyke Arafa, o ari Muzdalifa, o ari Mina balɗe tati, o bugi jamaraaje ɗen. Kono wangaaki wangaango hajju ngun. Jooni noon foolon hewtii, si foolon accii mo, Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. Haray ko problème. Honno o watta? Si tawii ka ɓatti on tigi hotta, ko yo hootu taw so laaɓo, yo immoto noon o hoota Makka, o wango wangaango hajju ngun. Haa si woni lebbi. Kono enen gaa, fii visaaji ɗin, fii billet on no woɗɗi, portal no metti fiya. Ɗum karamokooɓe goo inni, ko yo waɗu kotoŋe makko haa moƴƴa. O salligo o naata wango. Oya. Fattaqullaha mastata'tum. Ko ɗon ko selli. Nayi on, ko dagii waɗudugol e fiiliiɗo maa jibinɗo mo laaɓitaali. Mu'akalatuha, ko ñaamudugol e makko. Wa musharabatuha, e yardugol e makko. Maanaa ñaamugol batte makko, ñaamida e makko, ɓe fof ɓe hawta. E yargol batte makko, o yara, o luttina, an kadi ƴetta yara. No dagii. Li qawli Aisha radiyallahu anha, sabu maako ko nene men Aisha o maaki, "Kuntu, mi woniino, ashrabu, miɗo yara. Wa ana haidun, tawa miɗo wondi e ƴiiƴam fiilayru am. Fa unawiluhu annabiyya sallallahu alayhi wa sallam, mi jonna non ɗan ndiyan ɗon, on miran ndiyan ɗon, mi jonna Nelaaɗo. Fa yada'u fahu, o tugga hunnduko karaho makko kon kanko Nelaaɗo, ala mawdi'i fiyyi, nokku ka batte hunnduko an kon ka yarnoo ɗon, fa yashrabu, o yara. Mi yara, mi luttina, min ayi. O na yiltinigo jooni ndaara no naɓira nokku ka tawata batte hunnduko o, e o kana ko fewndo ka hunnduko makko on wonno. Ka o maɗɗorno ɗon tigi, Nabi sallallahu alaihi wasallam kañum kadi maɗɗorno. Honno dagi? Alyahuudu ɓen hari, Alyahuudu. Si sonnaajo maɓɓe fiilike, haray o ñiddi, hay o defi ɓe ñaama. Haray ɓe iññinii mo, ɓe ñiddinii mo few. O defantaa ɓe, o wuppantaa ɓe. Itte siki ɓe wara nokku gooto. Yani haray o wayi wa jiiɓe. Tawi si o laaɓoyi noon, awa, foti kay so laaɓi kan ko ina, ɓay, ɗan ko ɗa, ɗo kan naaɓa. L'islam ari ittini ɗum few. Inni sonnaajo on, si tawi himo fiili, no dagi, wona o ñidda, o harma, o hay huunde ko Allah farli makko, na kanko waɗi. Ko ɗo al awsafu tarbiya, la tata'allaqu biha al ahkam. Piiji taw, na neɗɗo waɗanta hoore mum. Ko Allah watta e makko, o nanngitittaake ɗum few. Ɓay wona sonnaaɓe suuɗi kamɓe kadi ƴiiƴam yalta e maɓɓe. Idan, ɗum ɗo holli wonde haray wona o suɓo. Wa qawli Abdillahi ibni Mas'ud, e konngol ngol Abdullah ibn Mas'ud o maaki, "Sa'altu nabiyya sallallahu alayhi wa sallam," mi lanndike Nelaaɗo, "an mu'akalati al-haa'idi," fi ñaamudugol e debbo fiiliiɗo. Fa qaala, Nelaaɗo maaki, "Waakilha," ñaamude e makko. Ɓanndu e makko, ɓanndu e makko, ñaamida e makko. Ɗum ɗo no holli wonde Islam men on no teddini fii sonnaajo, no mawni fii makko, no anndi wona o soɓuɗo, wona o ñidduɗo, o teddinteeɗo. Torki Allah, yo Allah arsike en faamugol diina kan faami selluɗo, arsike en kadi gollitirgol jaɓa en ko golluɗen ko. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyil amin. Ƴettay ɗo. Ɗo ɓe lanndi o no barmi e teral salliri ni, o haɓɓira teral ɗon. Haray himo suɓindina taamagol e maskugol hoore barmi on. Kaa ko honno waɗa? Ɓe lanndi ɗo mo barmi e teral ka salligete. Teral ngal tawata si ko salligagol ngal lootete, o barmi nun e maggal. O haɓɓi, o waɗi banndu e muɗum, o haɓɓi hoore barmi on. Haray mo suɓindinna hakkunde accugol ɗon salligagol festaamo, ma ko yon tigi salligu tere sellude ɗen, o maska e hoore barme on, ko ko ɓurani mo o ƴetta, o wayi. Maadaama himo waawi sallugugol tere luttuɗe ɗen, o maska e hoore teral barmungal ngal, ko ɗum ɗon waɗɗii mo. Naa yo accu ɗum ɗon, o yaha taama few. Hein? Ko tawata, yani, taamam e ko so tawi feere alaa, on tigi a tawata e wonde e salligi o. On tumaati yalta e letta yam. Ko honno senndindirirten hakkunde ko Shiya ɓen no ɓe maskirta non, e Ahlu Sunna no maskirta non? E no Shiya ɓe maskirta non, e no Ahlu Sunna wal Jama maskirta non, no sertiri nokkuyeeji ɗiɗi. Aranun ɗum, no serti taw Ahlu Sunna wal Jamaa kamɓe maskata teppere nden. Ɓe maskata ko ko woni e hoore teppere. Ko teppere nden tumbii ɗon. Kamɓe Shi'a non, Rafida, kamɓe ɓe maska e hoore teppere nden tigi hara nde alaa e hay huunde. Ɗon ko goo. Ahlu Sunnaajo hay gooto, wano ni teppere an nden ɗoo ni. Yo mi masku ɗoo, mi wattaaki hay huunde. Neɗɗo Ahlu Sunna wattaa ɗum. Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa sallama, o yi'i ñande goo goɗɗo no salligi ka codduli makko ɗoo, tawi waadere lottuno nde ɓuuɓaali, ɓen fayda ka hondu tuggotoo. O maaki, "Yilto moƴƴintinna salligi maa on. Waylun lil aqaabi minan naar." Lette woodanii salligotooɓe tawa ɓe ɓuɓɓinta codduli maɓɓe ɗin. Si tawi hay ɓuɓɓingol ɓe ka hondu tuggotoo, nden waadere ɗon, o yamiraama yo fillito, yo yaha o moƴƴintinnoya, wiyaama kambiranaama lette. Si on tigi no teppere nden fof o memini alde ndiyam. Alaa ko honno ɗum ɗon waata? E kadi, enen Ahlu Sunna wal Jamaa, si tawi en maskay ko ni maskirɗen, ma hay si ko gaa yurɗen en maskay ɗum ɗo fof. Kamɓe noon ko ni tun, kollo ko ni, a sikkay yani cokito yitere goɗɗo. Certes fa, hakkunde men e maɓɓe na, ɗum ɗo, ɗum ko calɗini. Ɗum bindeeje ɗen no toon. Allahu musta'an. Ay, masque hoore no woni ko ni ɗo addani. Ni, ko mi goɗɗo mo e maɓɓe noon. Kono imo faala suuɗaade lan. Faala ka mi ana woni e gerdu no moƴƴi. Kono ko ni mi mo waɗa ni gollin no ni. Ani, a sikkay wonɗo e tufude yitere goɗɗo. Na kulli dewal, dewal, dewal. Dewal jiiɓingal ɓe joni. Wallahi, wala dande. Yo dande en dandana en kadi. Ewa, ko Ko honno senndindirten hakkunde ƴiiƴam fiila e ƴiiƴam istihaada? Jarga, jarga. E ƴiiƴam fiilayeeru e ƴiiƴam sonsagol, ko honno senndondirta? E wi ƴiiƴam sonsagol ngol ko ƴiiƴam wonaa wiigol ko e fewndo ɗo tun ɗan ara. Ɗan ara même moment. Fewndo wo fewndo ɗan waawi arde. Kanjan ɗan alaa aadaaji na ko fewndo ɗan ara, ɗan arata fewndo. Puisque ko nawnaare. Nawnaare alaa wiigol mi e nder lewru mi nawni o balɗe ɗiɗi. Ko ñande 5 haa ñande 7 mi nawnata. Ka ko nawnaare. Or que fiilayeeru ko ƴiiƴam aray ɗan fewndooji. Wonaa fewndo fewndo ɗan arata. Ko programme, Alla no programme ɗan ko fewndo fewndo ɗo haa fewndo ɗan arata e sonnaajo. Jooni noon mbaadi ndin, ƴiiƴam sonsagol ngol ko mbaadi ƴiiƴam wasa soppitike, ƴiiƴam yaltojan ɗan ɗon mo barmi ga ka ɓanndu muɗum, ɗan yalta e ɗan ɗon, ƴiiƴam jargagol ngol maa sonsagol ngol ko noon ɗan wayi. Ƴiiƴam fiilayeeru, Alla no waɗi ɗum ɗon huunde feereere, kañum no ɓawli, no tekki, no luuɓi. Jooni noon ko honde wonde jillondirta, ɓay si ɗama yaltiri ɗo, ɗama yaltiri ɗo, ɗan fotti, ɗan dembi nokku ngootu, ɗan iloyi noon, ɗan yalti. Jooni ɓurɗan ɗuuɗude ɗon wo, ko ɗan ɗon ƴettata, majorité wara kanjan ƴetti ga. Si tawi jooni ko ƴiiƴam fiilayeeru ndun ɓuri ɗuuɗude, ɗan yooloray ɗan ɗa boɗejam fayda, e ɗan ƴettoyay mbaadi fiilayeeru. Si ko ɗan boɗejam ɓuri ɗuuɗude, fiilayeeru ɗan ko seeɗa ni, ɗan ɗon kadi ɗan naɓoray. Jooni noon no ara wonde haɗa yaltani fewndo gooto. Ƴiiƴam fiilayeeru ɗan yalta fewndo muɗum, si ɗan gasoyi, ɗan gasi few, jooni o debbo on fiilike, woni balɗe 5, o laaɓi pos, o lootike, wonti balɗe 3, non ɗama ƴiiƴam jargagol kanjan kadi ɗan tubbitoo, ɗan yalta. Ɗon haray ɗon fayda, ɗan ɗon haray ko boɗejam tun, puisque ɗan ɗama alaa few, alaa jillondira fes. Ɗan yalta ɗon haa ka alhawdi ɗan yalta, haa ka ndikki o. Ko noon ko senndira ɗum. Lanndal, tawi no sella, si tawi goɗɗo feƴƴini, nde no lanndee ɗon yoɓugol ñamaande makko nde, toɗɗagol ɗon goɗɗo, kono fawtoo ɗum, kaa ko yo on tigi ƴettan hoore mum volonté on nde no fawtoo. E nani lanndal ngal haray, so tawi goɗɗo maayi, fii ƴettugol garanti fii ñamaale makko ɗen, ko yoɓana mo ñamaale ɗen. Yalli ko yimɓe toɗɗoto inna awa, ko ino ɓiɗɗo makko on ko oɗo haray ƴetti garanti fii ñamaale makko ɗen, maa ko koto makko ɗo, maa ko moodi makko. Kaa ko ƴettoowo garanti on tigi inna min kaari, mi ƴetti garanti fii ñamaale oo ɗoo, mo arii tawi no ñawlii mo. Addoyi seede haray hannde kadi ko min jogii garanti ko min yoɓata. Ko yimɓe ɓen haalata fotta toɗɗo goɗɗo, kaa ko kanko ƴettata hoore makko volontaire. Daman la yulzam. Daman al insan yulzimu nafsahu aw yaltazim, yani iltizam bi tabi'at maliya. Ko wiyetee o garanti ɗo, ko neɗɗo farlugol hoore mum tawa ko Allah farlaano e hoore makko. Ɓay noon ko on tigi farlata hoore makko, naa goɗɗo farlata e hoore makko few. Wonaa yimɓe wi awa, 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 awa ƴettu, ko awa ko kaari ɗo. Ko kanko yetta min, mi ƴetti. Wonaa yimɓe nde, si ko yimɓe fottani hoore makko, mo waawi firtude fes o ina min, min ko kamɓe wolno koy, min ko nano miɗo woola. Haray la yalzamu. Haray waɗaaki mo few. Amma si ko kanko ƴetti, man iltazama shay'an, man alzama nafsahu shay'an ta'i'an ghayra mukrahin lazimahu. No Shurayh al-Qadi ni no, mo farli hoore muɗum huunde. Tawa ko kanko suɓani hoore makko, naa o doolaaɗo, hara huunde waɗɗike mo. Kono goɗɗo farlata ɗum e hoore mum. Salamu aleykum. Anndi wonde ɓe innay, awa, min mi ƴetti garanti nde ñamaande ɗo, e wonde e hoore kotankaari, si tawi mo ñawli. Kala mo ñawlino, yo yaw ka galle, e wondude e seede. Wondude e seede, hara ɗum kadi no haani wattugol toon. Ma inna kadi, kala ñawlinoɗo ɓe kadi yo artir. Naam, no haani. Yani, tabintin, ani, huququl maliya la tasbutu illa bi shahada. Haqqe tabiti tan si na hara seede no woodi. Jooni noon, si tawi seede, mi lanndaaka seede, ete so ɓe arina, min, mi ñawlinomi million 5 sabakaari. Ko seede on, seede on no jooni ko imma himo winnduno. E hino seede, himo jogani ma sabakaari, hino ko kanko winndi, kanko signu, na signature makko ni, a ko signature makko on tigi. Ma, oɗo ko seede am, miɗo ñawno mo huunde kadi, na seede, ko mi seede. Addu ɗimmo. Bal, ko seedeeɓe ɗiɗo, ma seede gooto e woondoore wi'uɗo no ñawlunoo on. Be seede adde, sawa an ɓe wowli ɗum ɗon, ma ɓe wowlaani. So ndi mi ƴetti garanti ñamaale ko ñawlinoo kon fof, mi yoɓay. Aw, o wowlaa ɗon, o yonti addu seede. Si goɗɗo aro inni réclame mi, mi deyi mo ñawlinoo. Ma Allah ndaare, on ɗum seede ma. Addu, on ɗum seede o. Ɗo e seede alaa, so wi seede alaa, haray ko oya anndi si wattuno tun yoɓa, kono farlaaki mo. So anndi ken ɗum o wi o yoɓay, awa. Kono si naa ɗum, o nan qada'an, o ɗo o ka aduna ɗo, o ñaawataake few. Heɓde yo laakhara ɗum. Lande ko winde nani? Joni si tawi no habbe, mi jaɓata ko landa. On yaha yaasi. Ko ɗo, o tigi winda kaydi ko adda ɗo. Joni noon so yalti, fotata. Ko landa o ɗon, o noddunoɗo jiiɗi Europe. Donc, o iso kon, o ɓeyde joni o wata ko, ko honɗum jaabino ɗon, ɗon no ɓe jaabi? Ko koye jiwoy, goɗɗum ko Europe, goɗɗum ko Amérique. Ɓen jiwɓe ɗon, ɓe tawata ƴiiƴam yalti e maɓɓe, tawi ɓe waawata hoorude. Ko honɗum mi jaabino? Maande kelle feeji ɗin no ɗuuɗi. No jeyaa e muɗum, yiigo ƴiiƴam fiilayee. Si ko ɗum ɗon ko sonnaajo on tun hertori. Ma ɗum timmingol duuɓi 15, ɗon gorko e debbo fof no kafi. Gorko on, kañum no hertori kañum kadi hoyɗitagol, ma heɓugol waare. Amin ɓen ɗon, korka waɗɗaaki ɓe, si ɓe townata, korka waɗɗaaki ɓe. Ko waɗi fewndo ka ɓe yi'i ɗon wonaa aada, ka aada yaari wonde jiwo no yi'a ƴiiƴam farilla fewndo. Hay sen farlii ɗon, en ƴettay wonde ko ñaawore ƴiiƴam farilla, kono ɗum on timminaali, ɗum tindinaali wonde ɓe hellifaama. Kadi hay so tawii mi wi'an ɓe hellifaama e on senngo ɗon, kono ko ɓe taaganaaka, ɓe taaganaaka, la yukallifu Llahu nafsan illa wus'aha. Takalif on fawaaki ɓe. Haray buy e maɓɓe ga ka yaasi, hay ɓe New York no du'ani on ga, ɗe no weltani on, haray no ɗaɓɓiri on kadi du'a. Awa, ɓe jaaraama onon ɓe gaɗa toon fof. On jaaraama, on weltanaama ndaarugol darsuuji ɗin, ketagol no faamira diina mum kan. Torki Allah, yo Allah faami en diina kan. Yo Allah arsuku en gollitirgol. Okkor en yaajinde rewende e ɓurte teddungal. Kala ka julɗo aani, yo Allah ittan mo annde nde. Torki Allah, kala sattiraaɓe fof, yo Allah ittan ɓe sattereeji ɗin. Yo Allah ittan en satteende nden ka leydi men ɗon. Addana en neweende, addana en ɓuttu e teddungal e yaajeende. Wurna en duriyaaji men, ɗum waɗa en juɓɓe naatugol aljanna. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.